Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina e enɗan, teddirɓe nene goto yagal, kafidaɓe golle, miɗo tanƴini kene e gundo, sutiɓe ka woɗɗi, faamoɓe ko yewtaka, yi'oɓe ko hollaka, ko onon mi ari yewtugol ɗo. Mi adresse o kadi Alhaji Mouhammad Cellou Dalein Diallo et tous les responsables de nos communautés et tous les responsables de nos grands partis UFDG, fédéraux, tous les fédéraux et les cadres de l'UFDG. Écoutez-moi très bien. Je vous parle fort et je parle ce que je pense. Je parle pas en travers de vous, hein. De moi-même. Miɗo tori on, miɗo jeeji on. Ko message mi faala accitude. Heɗe o message. Jaɓon mo. Faamon mo. Gollitiron mo. Hooloɗon mo. Enen ɗo fof Allahu subhanahu wa ta'ala no woodi no faaminirta en. Hino woodi no jaɓirten. Kono si goonga yewtaama, ta ndaaru o goonga ɗo, fii himo fawi e nene gooto ma. Suteniraamo fii ko o nene gooto ma, acca goonga on. Wa qulil haqqu min rabbikum, faman sha'a falyu'min, faman sha'a falyakfur. Yewtu goonga on immorde ka jooma ma. Mono faala yo jaɓu o huutora o gollitira, mono faala yo o yeddu o salo. Ko fii o système fewndiiɗo ɗo. Selon ko yowondiri e o ɗo congrès. Musidɓe julɓe, min mi wi'aali dey goɗɗo. Ko ko eɓɓa ɗo e nga'al. Si tawi ɓe e yimɓe ayɓe leñol, ɓe e yimɓe luutuɓe sortindiraaɓe, tawi kala ko ɓe windani UFDG ko ɗin ɓe janngata. Kala ka ɓe rewni UFDG ko ɗon ɓe rewata. Haray musidɓe ko honɗum heddi? Yewtelan ko honɗum heddi? Si tawi ko gaño ma on foccante laawol, mo tanƴiniɗa on yiɗa ya a laato neɗɗo, o ka o hollu ma o rewata. Ko ko o yewtu ma o nanata. Ko ko o wi yo a waɗu o waɗata. Hiɗa andi le o faalanaka ma jam e moƴƴere. Ko ko faala kon faalaɗa. Yeeto lan si tawi hara woni a marsini. Si tawi ɓe wi ya waɗu waɗa, si ɓe wi ya accu acca. O justice corrompi. Ko sutiɗen ka leydi men. Hiɗen andi ko fewndi kon. Wa makaru, wa makara Allaha, wa huwa khairul makirin. Aw wallahu khairul makirin. Hiɓe fewjude, Allah kadi hino fewjude. Wallahi ko Allahu subhanahu wa ta'ala ɓuri moƴƴude fewje. Ko kamɓe autorise o congrès e non de justice corrompi maɓɓe on. E non de malédiction maɓɓe on, ko kamɓe autorise wonde manna yo congrès on waɗu. Hiɓe sikkude ɗum wawata laatade. Hiɓe sikkude si ɓe wi yo ɗum waɗu, waɗetake. Jon non ɓe daari ɓe tawi waɗay ko ma waɗa. Hiɓe faala memminde fitina, liɓa hakkunde ɓiɓɓe fulɓe Fuuta Jaloo ɓen. Par ce que si tawi nder suudu ndu woni piirooɓe, haray on fowtini ayɓe ɓen ka yaasi. Mais si tawi non a ndaari a tawi taw premier ennemi ma on ko ka nder suudu ma, ko ɓiɓɓe maɗa ɓen, attor ɓen e ɓeyngu ma. Si yahana ka yaasi sa hetta e hoore ma. Si na ɗum a diwa e ñolu ngun ka nder suudu, yaha wi'eɗa regilde ka yaasi, yaha arta tawa ala ka naata. Ko ɗum wi'ete ndowru nder suudu. Musidɓe julɓe, ko fonduɓe golle men ɗen, wi'unoɓe no hiwde golle men ɗen, ko ɓen sorti e men woni haɓude golle men ɗen. En fof hiɗen jooɗi, hiɗen ayni, hiɗen reeni, hiɗen jokki reedu, hiɗen yeebude dambe. Mi arta Yaafo ɗon hay datto on hannde mi ronki jonnude hakke. Ko tawi goonga ɓeya, miɗo yewtude kono fewndo ɗo ko yewtereeji ɗi wolla yewtude, wonaa mi wonɗi yewtude. Parce que yawtii ka mi anndi ɗo, yawtii ka mi sikki ɗo, yawtii ka mi miijii ɗo. Sago an hannde hara ko min hikkino yeeso, hara ko min yiɗaa ngol giggogol Alhaji Sellu yiɗaa, jamaa on yiɗi. Hara ko min mari sabu o ko Alhaji Sellu mari. Hara si mi yewtii jentete, si mi wowlii nanete, si mi yamirii huuwete. Billahi o yi'ayno lan, o yi'ayno leydi Lagine ndin, o yi'ayno hakkunde men e ɓee. Mi anndaa so on hooloto. Kono ɓaa tawde ko ɗum ɗo mi waawi, ko ɗum kadi woni ko mi waɗata. Miɗo torii en mun kala e waɗu ko waawi kon. C'est le moment. Hannde ko mercredi, le 1er juillet 2025. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, en torike Allaahu on, ko kanko woni jom polgal, ko kanko woni wallitotooɗo, yo hettan en laawol men ngol yoni. Tawata kadi koko moƴƴani en kon. Hiɗen torii mo ɗum. Yo o sortu en e ley ngu njaggu, e ley nde niwre, e ley ɗe tooñe ka leydi men Lagine. Ko ko ɓe e eɓɓi. Ɓay ko kanko tagi en, en fow meɗen, waɗi en nokku ngootu, gooto suɓaaki wonugol Guinéen. Allah okku en cuucal dartagol ɓe ayɓe bonɓe. Ko ɗum ɗon tun yela. Alhaji Sellu Dalen Jallo hannde wonaa on n'importe qui. Jamaa on no udditi gite, no udditi noppi, no jenti on ko honɗum wi'oton. E ko honɗum waɗoton. Onon tigi o yewtuno e saa'i wi'uɗon potto potto ko haa ka jimbal. Si feƴƴii ka labe ko yo hulɓino. No hersinanii bare ka ciikuli ŋati koɗo. Ɗo faalaa yo on faamu, nanon, jentoɗon. Wota on ɗaɓɓu yo gaño on mon yiɗu on. Wota on ɗaɓɓu yo gaño mon hoolo on. Ɗaɓɓee yo gaño mon hulu on. Si ko giggol hiɗon mari ka nder leydi. Kono ɓee ɗoo on ɗaɓɓataa giggol hakkunde maɓɓe. Ngol laawol maɓɓe wallinaangol. Ila Kure Male haa meemi honto Kurusa. Ko onon Alhaji Sellu Dalen wallini ngol, wallinani ɓe ɗii ponji. Hay on gaynaali ngol gollude, ɓe arno ɓe sabooti, ɓe wi'i on gollaali ngol. Si a añanii, si a yaafo ɗum, si a amanii gaño maa on e pete, o wi'ay a wiccii mo loope. On maraaka rewon haa ɓe yiɗa on. On maraaka rewon haa négocie on. On maraaka rewon haa ɓe hooloo on. On maraaka rewon haa ɓe accana on. Ko ɓe immii ko détruisugol ɗon. Ko ko ne'uɗon kon ɓe faalaa yo ŋatu on ƴakka on. Ko ɗon sutiɗon. Si tawi no woodi ko huluɗon fii teddungalji aduna, ɗum heɓinoke. Si tawi no woodi ko évitirɗon fii wota teddungal mon ngol yeebo ka aduna, ko ɗon suti. Ɓe yeebii ngal, ɓe yeebay ngal woni. Alerte, info, Alhaji Sellu onon tigi. Yewtere mon nden ñanden, mi waawaa nde jentaade des fois ka 16. Si tawi ko on préparana ɗum yo yewtu, min mi wi'i, mi wi'ataa yewtaaki. Kono répétition on c'est trop, o wowliino haa fow nani. Ko ko wowluɗo wonɗon fillitaade. Wonaa diina ni, wonaa ko juulirtee. Ɓe nani, ɓe faamataa, ɓe nani, ɓe jaɓataa. Hannde kadi ko ɓe menen ɓe wonɗon ɓe yewtude woni men faamiino haa men anndaa hannde kadi ko honɗum wonɗon yewtude fii yo men nanu men faama. Ñande woo ko laawol gootol wonɗon rewtude e mum. Argol wi'a onon ka wonɗon ɗoo, on rewii laawi ɗin fow fii faamondirgol e Mamadi Doumbouya ɓe sali. Ɗum no hersinani en en fow. Selee ɗum, Alla taw on faamondir hannde kadi. Si tawi ko ɓee ɗoo ɗoo, few. Ɓee ɗoo, hatti, hatti. Toɓɓere ɗimmere nden, argol lanndoo yimɓe ɓen pourquoi, pourquoi, pourquoi wona ɗon waɗaneede ɗum, men anndaa ko ɓe on ɗon lanndaade. Si ko menen e si ko kamɓe, onon tigi ɗon anndi pourquoi ɓe woni on waɗande. Ɓe faalaaka on, ɓe faalaaka ko iwtiri ɓaawo mon kon, ɓe faalaaka ka iwɗon ɗon, ɓe faalaaka existe on. C'est ça la vérité, si vous comprenez. Si on ne'ii non ayɓe mon ɓen, on mowliiki ɓe, on dankike ɓe, ɓe formii doole ɗen e pehe ɗen contre mon, haa ɓe heɓii doole ka leydi mon, ɓe heɓii doole ka sous-région. Hannde kadi ko yo on dogu ɓeydiro yeeso yahon. Parce que on anndi hannde kadi Sénégal ko kamɓe woni contrôle de ɗon na wonunde mon. On yi'ii Côte d'Ivoire, on yahu ton tun, ndu saafaandu ndu immii, ndu yahi, ndu yiidoyi e Alassane Ouattara. Yimɓe fof no wowlude ko laawol ɓe faala waɗde, ko fii Simandu, ko ni e ni. No! I tawi yahi jooni ko gaño ma on marete. Ko scénario gooto o woni fewjude ma, ko ka on ɗon dogata yaha fattoɗa Alhaji Sellu Dalen Jallo, ko on ɗum hetti. Tawi hannde so on dogii Mamadi Doumbouya, ko Alassane Ouattara wernata on, ko on kipata fii mooɗon. E Alhaji Sellu, hiɗon anndi ko feƴƴi kon hakkunde Alassane Ouattara e Alpha Condé. Scénario Mandeng. Min no maapininmi, no caakininmi, no hawninmi ko mi woni yi'ude kon.